Alors, bonjour, bonjour. Bandiraɓe Fulɓe ko min somo haaldata e moɗon min jetti on min calmini on hannde min goni ko manifestation Paris 14 février 2026 addi min ɗo hannde bandiraɓe Fulɓe min jejjitta min tampata min jejjitta addi min ɗo hannde ko jeertinde kala ɗo ɓippullo woni e nder Mali bone hare wonde Mali nde jamma e ñalawma eɓen tan ndewi e bandiraɓe meɗen Fulɓe eɓe mbara ɗumen jamma e ñalawma ɗiɗo minteer uji laamiɗi Mali hannde eyyi bandiraɓe Fulɓe meɗen ñaagoɗi on saabu Allah paame hare wonde Mali nde natton wallude ɗiɗo minteer uji natton wallude ala fof ko nafata on jiiɗi leydi ndi no wayi bonde on jiiɗi leydi ndi no woniri caggal on jiiɗi yimɓe janggata yimɓe cafrotako hay batte yimɓe ko enen guurdi tan no daabaji ni ɗiɗo minteer uji so wona bone ala ko ɓe gaddani en eyyi bandiraɓe Fulɓe nadde wallude ɗiɗo minteer uji ballon bandiraɓe moɗon Fulɓe nadde jingande ɗiɗo minteer uji jinga noon bandiraɓe moɗon Fulɓe paamon wonde Fulɓe wonɓe nder ladde haɓantoɓe diina haɓantoɓe julɓe haɓantoɓe leñol meɗen Fulɓe haɓantoɓe bandiraɓe meɗen fof ko enen ɓe jinganta ko enen ɓe jinganta ko jam meɗen ɓe dartata ɗiɗo minteer uji so wona bone nadde wallude ɗiɗo minteer uji mballon bandiraɓe moɗon so wona ɗum leydi ndi kodi bonni leydi ndi kodi bonnani ha ndi boni eyyi bandiraɓe Fulɓe on jarama on calminama min garta mon yeeso so Allah jaaɓi inchallah Adama Touré bisimilla ma